سيدي با ولما كاتنوتم بها تنور وشيخي concert goto ne ummotono on saha ko ibishini wiyete enen leydi Habash hande ko leydi Éthiopie wiyete kamɓe on jamanu Makkatal Mukarram ko immotoɓe toon ɓe goni mana joom orchestre aji en bawɗi weltinde yimɓe ɓe to concert aji e fof Aicha ene yiɗi yaade kono omo andi nelaɗo jaɓata holno waɗi omo raɓɓiɗi ko cukalel o wi ko sallllahu alayhi wa sallam yimɓe ko darde concert o nelaɗo ɗum e bisimilla joni ko ni mbatten accumi tukko ngabba e dow walabam aɗa daara concert o nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam dari Aicha o waɗi ɗum no mbiyeten gelobel mi anda so woni mon anduɓe gelobel ko nangude neɗɗo pawa ɗum e dow dande ma ngal koyngal heedo ɗo ɗum wiyete gelobel sallllahu alayhi wa sallam waɗani ni joom suudu mum biyeteɗo Aicha mo jewten ñalawma hande o mo innirɗon fedde nde o wadde on gandi so neɗɗo o wi ko julɗo o wi ko ceerno o wi ko moƴƴo so tawi o ala oɗo complicité e joom suudu makko yo andu kam ko façon goɗɗo aada o ƴetti kono o ƴettani ɗum e nder diine l'islam saabu ɓurɗo windere o wona noon golliranno hakkude muɗum e joom suudu muɗum kono kadi Aicha ko neɗɗo kewnoɗo kiram ha o wawano muñde nelaɗen jogino joom suudu ko bawɗo ndefu wiyete ko Safiyatu bintu Huyyiya Safiyatu to lasli ko juif babiraɗo ko juif o jaggano ko wolde Khaybar ko ɓi lamɗo noon e hoddiroji Allah kanko Safiya ko debbo joɗɗo kono ko suka bawɗo golle bawɗo ndefu nelaɗo ne yiɗi ñamde sara makko Aicha noon hen ñalawma goto ko kañum yonta kono hawri Safiya wonko fewji e ñamele moƴƴe nelaɗo ñaami toon o mettini e nder ɗum o haalani ɗum nelaɗo goo e ɗiɗi e tati fof kono nelaɗo ana watta hono majjum saha fof woda ko Safiya fewji nelaɗo ñaama ɗum so ari ɗo makko ɗo wiyama min noon hande mi heeɗani no fewi ɗum jaggimo kiram kanko Aicha o waɗi complot hakkude makko e Hafsatu bintu Seydina Oumar o wi joni aɗan no mbatten so ari tan mone men fo yo waɗni ufno wiya wonde ko ñaami ko no battine hunuko makko ñamde nde uurani nelaɗo ari salminimo kanko Seydatna Aicha o waɗini melfo makko o jaabaki rutti fay to Hafsa waɗini melfo muɗum jaabaki nelaɗo artu makko wimo ko woni o wi wonko ñamɗa de ko ñamɗa ko moƴƴani saabu urgol janowol mi ɗo ngol urgol ngol kam moƴƴani rutti to Hafsa wimo noon nelaɗo wi min de wonko ko ñammi hande ko timmi ko ñammi ko Safiya toon ñammi ɗum o wi ɗum wadde woppu ɗum moƴƴani min mami fewnane ñamde moƴƴere sallllahu alayhi wa sallam ni Youma Aicha ta hirdanno kono kadi ne jeeya e kiram Youma Aicha Khadijatu bintu Khuwaylid ene jogino banum debbo ene jogino mana miñum debbo sœur muɗum ne wiye Haalatu bintu Khuwaylid Haalatu ene nandi e Khadijatu mbaadi e sawtowol ñalawma goto kanko Haalatu o ari juurade annabi sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo ne nder way kono suude nder suudu ni o tawi Aicha boowal o wi ɗum min de ko Seydina Mouhammad jinmi yiide ɓawde ko miñum Khadijatu Aicha yeehi wi nelaɗo ande Haalatu nan won dariɗo damal ɗo Haalatu ene yiɗi juuradema o wi o ɓennu Haalatu dari damal ɗo tan wi assalamu aleyka ya rasulullah tan nelaɗo ɓernde ƴoogi sawtowol ngol addanimo sawtowol Seydatna Khadijatu guilɗe beddi gonɗe on wiya allahumma haala seydil wujudi koramo siftode debbo moƴƴo tedduɗo Khadijatu bintu Khuwaylid nden Haalatu salmini ha yeehi ñalawma o woni ñalawma mettuɗo Aicha hiri o rewi hirde haw hiri Khadijatu gonɗo barzak ko mayɗo natti wurde kono omo hira on o wi nelaɗo holko ciftortaɗo Khadijatu nde wonno nelaɗo hankkadi ñalawma o saaha fof hankkadi wona siftude Khadija ene siftoro ñaam golluji mum e neɗɗankagal mum e fayida mum e darde mum e ballal muɗum e makko ha ɓooyi Aicha ndeke seki haaɓi o wi holko ciftorɗa oɗo ngal dewal naywal ɓuura 5 tan wonno maayi yeehi Allah hokkima debbo ɓurɗum yodde ɓurɗum yontede ɓuri ɗum wonde cukalel ɓuri ɗum wonde gando holko ciftorta ngal naywal e nelaɗo noon ñami hen fellis dartademo wimo Khadijatu debbo wawata ɗum ɓurde Aichatu mboɗo yiɗma ko gonga kono Khadijatu debbo wawata ɗum ɓurde aɗan ko tagi amanat bi kafaran nas
wa saddaqatni id kadhabani nnas wa wafatni min maliha id harramani nnas. O wi khadijatu debbo wawata ɗum ɓurde holko tagi nde o gonɗinimi nde ko nde aduna o fof yeddi nden o gonɗini, nde o jaɓimi nde ko nde aduna o fof yimi fenat ko nden o jaɓimi, nde o rokkimi jawdi makko nde ko nde makka fof dari waɗimi embargo wi hay goto somi soodi woto yeeyam kono kadi hay goto somi yeeyi woto sot. On ñalawma o itti jawdi makko fof o wi kanko khadijatu min khadijatu e jawdam ndi fof ko an jeeyi an sayyidil wujudi. O wi ɗimmel ngel kadi Allah hokki kam e makko ɓesngu haƴimi ɗum e debbo mo wona kanko, nden noon andu khadijatu ɓurata ko an Aicha. On ñalawma nelaɗo ko ni gañorimo kanko seydatuna Aicha radiyallahu ta'ala anha. Kono kiram ko e geɗe ɗe debbo dimo ko e jondam debbo dimo jeeya hirde, ko e jondam debbo dimo jeeya. Dimo foti ko hirde, moƴƴo foti ko hirde. ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam meeɗi namnade Saad ibn Abi Waqas, so tawi a ari a tawi gorko goɗɗo galle ma hono mbatta a haltidade makko walla a waji tom. Saadu wimi somi tawi gorko gallam momi yamirani mi taƴa leggal dande mum. Nelaɗo jali ha kala ka saami wimo ka kirowo kono ko min ɓurma wawde hirde te min kiramam ɗam Allah kadi ɓuuri wawde hirde, saabu ko kiram Allah ɗam taki Allah harminde kala ko wona moƴƴere hakkude debbo e gorko, ko sababuni kiram Allah tagi Allah harminde ɗeɗon gueɗe. Seydatna Aicha oɗo noon o heeɓi jarabuya mawɗo ɓurɗo mawnude e jarabuyaji. Ndaren enen worɓe ɓe fodde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e mbawa haalde qissa o foof nde wonnoon temps o hokkata. Ndaren enen worɓe ɓe hol comportement nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo heeɓi e waktude information o ari, kono ndaren enen rewɓe ɓe holno Youma Aichatu waɗi e waktu on jamanu. Holɗum hono ko kewi hande ko tan. Nelaɗo yeehi gotel e golwole, nden kala ɗangal ngal nelaɗo heeɓi ene yaaha ɓe mbaɗata ko tirage hakkude rewɓe ɓe, mo tirage o hawri foof ko on yadata e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. ɓe mbaɗi tirage kanko Khadija, kanko Aicha, kanko gañi, kanko foti yadude e nelaɗo. Geloɗi maɓɓe nden noon waɗete ko wiyete hudaj enen mbiyeten ɗum ko ililal enen fuutankoɓe. ɓawde noon judde jeeri en no goodi ililal woni ko wayata kono suudu ni fewnete waɗe dow ngeloba to, ko hen rewɓe ɓe gonata. E nder hen noon kanko Youma Aicha to konu o jippino to o sohli fewnitade e hoore makko, o yakini seeɗa omo fewnito. ɓawde ɗowoɓe geloɗi ɓe ganda neɗɗo no toon walla anda saabu ɓe gona daroɓe. Te Aicha on saaha doole kewani saka siftore wonde ɗum ne teddi walla no hoyi, on sasi ililal ngal tan fawe dow ngeloba tan soggi ngeloba yeehi seto o yeehi woppimo caggal kanko seydatna Aicha, saabu o hebloyino o arti ndeke o siftori o yejjiti cakka makko to heblotono to, o ruttani cakka o ari o tawi seto o yeehi o jooɗi ɗo ɓe gonnoɗo ɗo o jooɗi ɗo koye tampere wona ɗo ngol heptimo o ɗaani ha o fini. Allah addi sahabiyanke goto ene woɗɗu ene yaano ene arta ene wiya Safwan, on tawimo yimo heptinimo wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Joom suudu nelaɗo Allah e ngal ɗo boowal kam tan goto namnimo o haalan ɗum sifa o. Safwan jippi e ngeloɓe wi o waɗɗi Safwan ɗo e ngeloɓe ba daranimo ha ɗo jarten ɗo. Nden ɓe jii Safwan ɗo e ngeloba tan en naata e wuuro. Aicha no waɗɗi dow to yimɓe bonɓe jaltini konnguɗi ɓe mbiya Safwan noon e Aicha ko yaltidoɓe. Bonande ɓooyi tumamuyo ɓooyi. Ndaare joom suudu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hol fo no neɗɗo darorto haala e muɗum bonande. Te wiɓiniɓe wona heferɓe de, ko juuloɓe ɓe, ko wiɓe jaaɓi Seydina Mouhammad ɓe, ko ɓeeɗo gadi haalde ɗiɗo haalullaji. Ene ɓuuri jeeyede noon e ɓurɓe saktude ɗum Abdoullahi ibn Ubay ibn Salul, on wonno mawɗo naafigeɓe Madinatul Munawwar. Ka haalano e bonde ni ene haala e wuuro, ɓe ndewi haalde ha haala ka naati noppi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. Nelaɗo nani wonde joom suudu muɗum ene jotodiri e gorko goɗɗo
taw ko bonande so woni ko hande seernaɓe kala nanɗo joom suudu muɗum ne jotindire gorko goɗɗo on gorko kam gayni mi anda hakkude makko e debbo kono gorko o kam gayni nelaɗo hono waɗi nelaɗo deƴƴu ɗemgal muɗum Aicha kadi sifo o ɗeɓi nandude hen holɗum o fawgi e nder yolde he seedata Aicha kadi fawgi pawgal musgal nelaɗo comme ɗum nana e mum habre nde ɗon nana e mum wimo joni ar ya galle bamma poftoɗa ha pofta sa fofti ngala ɗum fof kanko Aicha sagata ne yaa hoore ko moƴƴi kanko information hay dara o tinani hen kono yimɓe nan haala e wuuro yimɓe ɗiɗo jooɗi fof mbiya on tini kewi ko ɓe mbiya ala mbiya Aicha de kañum safban on ko jotodiri te hen goto ko kaaloɓe ɗum ɓe hen goto ko misdah wiyete misdah ko galle mabɓe Seydina Aboubacry jogui fofo muɗum ƴeew tan aduna no way hulɓinade neɗɗo mo ganduɗa an jogui ɗum jogui debbo mum jogui sukaɓe mum jogui galle mum waɗata dépense muɗum ayiba ma kañum atto yaltinde misdah oɗon koye yaltimɓe kabaruji wonde Aicha waɗi bonande te hay preuve goto ala shahidallah nelaɗo yuma weeya galle no mbiɗoɗen ndi ko habibatu rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama hayso ko joni noon e oɗo aduna so neɗɗo andirama ko jiɗɗo annabi sallllahu alayhi wa sallama gurdam mum haaldotako nde wonno annabi ala ɗo haaɗi saka noon ɓeɗo ɓe ganduɗa ko kamɓe goni fuɗfuɗo l'islam kadi ɓe gurdi annabi sallllahu alayhi wa sallama ha Allah newnaniɓe ɓe goni e less jimadi mum o woni joom suudu annabi sallallahu alayhi wa sallam o woni ɓi Seydina Aboubacry mo ganduɗa kañum woni khalifa gadiɗo e khalifaɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum andini en wonde sira seydatna Khadija seydatna Aicha ko jubbande tan wawi hen dañade jarano ɗen noon koye haalde hadisatul ifki mana kewnoɗo taw koko fefida omo takka hen kanko seydatna Aicha ɗum waɗi en jowat e oɗon sifa tongen ɗum en kaali hen fodde no Safwan ibnul Mu'til nde artirimo ɓe cakti kabaru ɓe mbi wonde kanko e Safwana eɓe jogdi relation mo moƴƴani kanko Aicha bintu Abi Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anha Aicha tinani hen haydara o fawgi e nder yolde he nulaɗo ɗeɓi waade no ɗoŋiɗomo seeɗa ni wimo arya jaaha galle mon ɓaade ka pawaɗo a sellani gona toon ha cofta garta so Allah jaaɓi walla gona toon mami aroy galle nelaɗo ko noon wimo kanko kadi o tinani e kabaru he haydara saka o sikkito nden Aicha yeehi galle mumen noon nelaɗo noddi barira ko korguel ngel o neno kanko seydatna Aicha nelaɗo wimo barira holko ganduɗa e alhaali Aicha e kabaru kalteɗo ɗo o barira wi min de mi anda e less laral leydi he debbo ɓurɗo hisde e ɓurɗo moƴƴude e Aicha nelaɗo noddi Seydina Ali ibnu Abi Talib e Usamatu ibnu Zayd nde wonno ɓe ko nehetere makko ko ɓiɓɓe makko danaka Aicha Seydina Aliyu ko miñi ko kono ko wonno ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nehimo addimo e hoore mum gila omo famɗi bam makko watti ɗum e jungo bam makko nehi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kono bam makko ƴetti Aliyu hokki annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi Aliyu way kono ɓii ko afuni kanko sallallahu alayhi wa sallam Usamatu noon ko Zeydou bun Haris jibin ɗum Zeydou ko Khadijatu jeyno Zeydou oɗon Khadijatu fodde no yiiri jikku makko e neɗɗagal makko no way moƴƴude ni wi mi handinanimo e hooram mi hokkimo an sayyidul wujudi Zeydou oɗon noon ko on jibini Usamatu yummum ko Ummu Ayman noon woto jejjite ko on nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wino Ummu Aymana ummi ba'da ummi Ummu Aymana kañum woni nenam caggal nenam ɗum waɗi toujours o wiyanno Usamatu somo ndaara ɗum ko giɗam ɓii giɗam onon ɓuuri yiɗedemi e dow leydi he foof Usamatu ibnu Zayd on Usama noon nelaɗo noddimo kanko e Ali wi Usamatu holko pamɗa e kabaru o ndaren enen comportement worɓe so tawi information yalti holno baaba galle foti yewtidirde e ɓesgu muɗum
ndara miijoji mabbe. Usamatu wimo minde taw ko miijam sallallahu alayhi wa sallam mi yani debbo e laral leydi he ɓurɗo Aicha moƴƴere. O wi Seydina Ali ko pamɗa hen. Seydina Ali wimo Aicha de ko moƴƴo ko gonga min e yiyandam ko rewɓe ene keewi e nder aduna o. So tawi a wondi e neɗɗo ha an ko an woni nelaɗo ha tuma muya ene yana e mum min fama muyam hen ko ya serte makko ƴeewa goɗɗo. E position Seydina Ali ƴetti oɗo noon jibinani diine l'islam o gueɗe cattuɗe kono ɗum ko qissaji goɗɗi saabu woni sababu ha Aicha ronki yafademo waɗoyimo contre waktu nde woni khalifa ɗum ko qissaji goɗɗi. E hoddiroji Allah Aicha nden hooti kabaru ene yaha nelaɗo so ari noɓe gonirno sehilaɓe no kaldunoɗen nane eno hakkude mabɓe wano welde e jirwude nelaɗo ara tan daro e damal suudu he salmindemo ƴewde no wadde ɓandu haalta ko heewi wiyat tan ko assalamu aleykum o wiya wa aleykum salam wiyamo kayfa tikum no goruɗon o wiya min ɗo mine jaam tan nelaɗo rumto ɓetta hen hay konngol gotol. Kanko Aicha noon ɗum joué makko i oɗo nomin mbayni nomin mbadi ni yanti hen kadi mi sellani te guiɗo ma so sellani ɓurɗa yidde ɗum on waktu ɓurɗa ɓadade ɗum nelaɗo ko ni wayam mata wonko kewi. Misbah mo kalanno ɗen nane e wiide ko Seydina Aboubacry jogui fofo mum te on koye saktuɓe kabaruji he jeeya. Misbah ibnu Athatha yummakko Aicha namdi ɗum yummum Misbah oɗon noon kamɓe fof koye galle Aboubacry goni. Misbah oɗon yummum oɗon haalani Aicha kabaru kewɗo o ɗum noon ɓeydi pawgal makko. Goram haqqe mette rumman yummakko kanko Aicha ko ɗon heeɓi rafi taƴam ɓeral e mette fodde kabaru oɗon way sofde e saltidde e bonde wiyeede joom suudu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yaltidi e suko gorko goɗɗo jaadi ladde mbaddi toon ko fewani ɗum heƴata e dimo yumiraɗo ɗum woni sababu ƴetti rafi wonani balɗe hawri e ladial. Aicha kañum ne tini ɗum kono o haltidani nelaɗo ha joni o wi pawgal makko ɓeydi kanko haalata kanko Seydina Aicha o wi pawgal ngal ɓeydi rafi o ɓeydi nde won noon wonti gueɗe ɗiɗi wonti rafi wonti kadi mette. E hoddiro Allah ñande nelaɗo felliti haaldude makko ndaare seydil wujudi ndaare seydil wujudi ndaare sallallahu alayhi wa sallam nde o felliti noddude Aicha o wi Aicha kabaru nangam o mi heɓi ɗum mi tini ɗum wiyama an e Safwan nangam e nangam kewi hakkude moɗon so tawi ko wiya ko gonga andu a waɗi gofol Allah mangol tuban Allah imsinoɗa bakkatuji ma to Allah saabu Allah ne fodi ene fotani neɗɗo kala nde o taati o tuubi o yafni Allah yafotomo ɗum woni haala nelaɗo Allah. So tawi wona an ko wiya ko wona an ma Allah laɓɓine ɗo ɓuuri labde. Aicha wi mi jabaki mo haydara nde won noon ne mettimi min fodde no min mbadi ni o wasa dañde am confiance information ara o ɗeɓa wadde hen dute ɗum ne mettimi wi calimi jabademo. Allah wi Jibril ya wat intervention so ɗum ala bone waɗat Allah jippini simore simore nde Allah jippini hen ayeje o fuɗɗori ko innal ladina ja'u bil ifki usbatum minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khayr. Yimɓe nana e moɗon addoɓe penale pepidade ene takka ɗum moƴƴuɓe e nder jamanu he woto cikke ko ɗum bonande ko moƴƴere wonande mo jillani hen mo haalani hen jaɓani hettade ko moƴƴere wonande ɗum. Li kulli imri'in minhum maktasaba min al ithm goto foof ene jogui gueɗal ngal o faggitani hoore makko e information jaltuɗo o. Allah haali ɗum ha gasi wi haalɓe kabaru oɓe wona jananɓe de ko usbatum minkum ko dental e nder moɗon ko onon e nder moɗon wonɓe galle he wonɓe hadara wiyoɓe ko julɓe ene mabɓo ene kippo e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe ko ɓeɗon jaltinta kabaruji bonɗi e galle annabi sallallahu alayhi wa sallam ene cakta ɗum. Allah wiɓe joni lawla samitumuhu zanna al mu'minina wal mu'minati bi anfusihim khayran holko waɗi onon oɗon gurte annabi sallallahu alayhi wa sallam oɗon gurte seydatna Aicha oɗon gandi jikku mum e moƴƴere mum e neɗɗagal mum pourquoi nde information yalti nde on jeddanani mum mbiyon Aicha watta ɗeɗo gueɗe mbiyon ɗum ko fenade ɓalere pawon hen ma yakunu lana an natakallama bi hada minen hanani min jagga e poɗɗo
e joom suudu annabi sallallahu alaihi wasallam min pawa e muɗum ndeɗo bonande ko fuutankoɓe mbiyanno ɗum ɗo ɓuuri huno kam ɗum ɓuuri huno kam mi haalta ɗum oɗon ponno wiide joom suudu annabi sallallahu alaihi wasallam wiide ne haala e mum ko weñi ɓuuri huno kam Allah feli ayeje sappo e goho omo haala hen omo ñiŋa julɓe ɓe ha gasi o hisni seydatna Aicha Allah noon wi ngandon debbo mo laaɓani pijowo on haani resa ɗum tan ko gorko pijowo Aicha no way senade e labde ni o handani e laral leydi he so wona annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗeɗo ayeje kisni seydatna Aicha bandamen julɓe pour mbawen andude goho ala ɗo moƴƴere neɗɗo tolnoto ha o ronka takkede bonande ɗiɗi so tawi ka julɗo sa heeɓi information bonɗo e neɗɗo mo jiɗɗa tedduɗo moƴƴo ko adi fof yeddu information o ɗimmel ngel woto jab hettade saka participde e haalde nde won noon so bonande ne jippo hen hubtidinat ɗum ko hunde yañde e nder jamanu mo gonɗen o ɗo yimɓe jii yimɓe ɗiɗo ene kalda walla ɗo ene dardi walla ene jotodiri mbaɗa interprété kala n'importe quoi surtout noon taw goto hen ko joom teddugal ko joom moƴƴere ko joom daraja ko joom andede yimɓeɓe toujours padi ko ha ɗeɗo gueɗe ndeɓa yaltude so vocal mum so photo mum so vidéo mum so haala mum so tawi jiiya ko e bedda ene dari so jiiya ko hen goto ne waɗi recevoir goɗɗo o goto fof waɗa interprétation mo moƴƴani ɗum ɗo waɗano e jamanu nelaɗo sallah sallam jarani Allah nelde Jibril addi simore hurde e hadde ɗeɗo gueɗe addi simore hurde e laɓɓinde debbo dimo moƴƴo baɗon seydatna Aicha e Allah tukkude mana fodande hen baɗo ɗeɗo gueɗe wonde Allah yafota ko ɗum koko leptat ɗum yawmal qiyamati ɗum waɗi enen bandiraɓe julɓe yiɗɓe seydatna Aicha fedde Youma seydatna Aicha gandiren dani mbawen rentade ganden ko o woni Aichatu bintu Abi Bakri Siddiq radiallahu taala anha Aicha ene jeeya e ɓuure muɗum no mbiɗen ni nelaɗo sallah alih sallam nde fawgui rafi muɗum battidiɗo mo o andi o jortaki mo o dat e oɗo rafi kanko sallallahu alih wa sallam o noddu rewɓeɓe batu o wiɓe ɓawde mi sellani jinmi ko ballonmi mi wasa tampude immoɗa yahaɗa to banggue jontanɗe mboɗo ñaago on onon foof gaccon mi ñawoya to suudu Youma Aicha radiallahu taala anha ɗum ko gueɗal wonandemo kanko seydatna Aicha radiallahu taala anha ene jeeya hen nde o tampi kanko seyda sallllahu alayhi wa sallama toujours ko seydatna Aicha jagganno tekkere waɗa e ndiyam haɓɓa hoore nde hay hutba makko battidiɗo nde o yahata nde wiyata Fadl ibnul Abbas e Seydina Ali yo ngar ñasamo o yaha nder jama o waɗa discours makko battidiɗo kanko sallllahu alih w sallam ko seydatna Aicha nangui tekkere waɗi hen ndiyam haɓɓi hoore nde ha tiiɗi fodde musalla mo o wonduno o ñasa o yeehi jama ene jeeya hen taw nelaɗo sallah alih w sallam hankanti fuɗɗima tampude omo leeli e dow buhe Aicha saaha nelaɗo jooɗo ha ɓooyo wiya inna lil mawti la sakarat wallahi mayde ene waɗi musalla nelaɗo no wiya noon wallahi mayde ene waɗi musalla e dow buhe Aicha omo wiya noon Aicha wona e duwade ene wiya joomam ya hokkumo cellal joomam hokkumo cellal ngal ganduɗa ala ɓaawo ngal ɗon cellal so wona afiya ene duwo nelaɗo Youma ala oɗo ñalawma duwantemi ko yo Allah hokkam e hawrude e joomam ni yaari ha Abdourahmane ibnu Abi Bakri bani ko gorko kanko Youma Aicha naati ene jogui coccorgal nelaɗo ko jiɗɗo coccorɗe ko jiɗɗo soccade ko gorko ceniɗo Aicha haalata o wi jiimi nelaɗo no dardata Abdourahmane mbimomi aɗa yiɗi soccade o wi o dimbini hoore o haalani o dimbini hoore nangumi coccorgal ngal mbimomi mi newnanma ngal yani mi ƴakka ngal ha ngal fuɗɗo ɗumininde nelaɗo Youma aha o ƴakki ngal ha ngal hecciɗi nelaɗo nangi o totti ɗum waɗi e hunuko mum wone soccade ɗum waɗi ko tuutade seydatna Aicha battidi e hunuko nelaɗo sallllahu alih w sallam ɗum ko gueɗal makko kanko seydatna Aicha o wi nelaɗo sallllahu alih w sallam ene jeeya e ɓuure Aicha Umu Salamata nde haaldata e makko nane nde mbimi nde o wiyata woto déranger kam hakkudam e Aicha o wi hen Umu Salama ko gonga kon nawliraɓe kono ganda Allah meeɗa nelde Jibrilu taw mboɗo woni goto e nder rewɓamɓe mbiɗo wondi e mum e nder suddare wotere addi aya alqur'ana so wona Aicha Aicha toujours Jibril tat amin leeli emin cuddodi suddare wotere addanami aya hatta mission Allah o continde e sara makko on Aicha noon
nde ruhu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yaltata annabi sallallahu alaihi wasallam ne hawra ila jal hawri ko ene leeli hakkunde becce makko e reedu makko hoore mum ne fawi e dow ɗen ko ɗon ruhu annabi sallallahu alaihi wasallam tama wadde gandi o debbo ko joom daraja o woni aishatu bintu abi bakri siddiq radiyallahu ta'ala anha omo jogui gurnam ha heewi caggal nelaɗo sallallahu alaihi wasallam saabu o wuuri duuɓi capanɗe jeegom e duuɓi jeegom kanko Youma Aicha nde nelaɗo yaltata aduna omo yaara e duuɓi sappo e jeetati wadde en gandi o wuuri ko juuri caggal annabi sallallahu alaihi wasallam bamma ko lomtima duuɓi ɗiɗi lebbi jeetati balɗe sappo e nayyi hawri e ladial ubba e suudu makko babiraɗo ko ɗum haalno nde wonde o hoyɗino kanko Youma Aicha o haalani babiraɗo koyɗol ngol wimo so koyɗol ngol tabiti to nder suudu ma ɗo ɓurɓe e nder leñol nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe ɗon lelto o wi baba min de hanki jamma mi hoyɗi lebbi tati enen wone dow asmane kanƴi fof ɗi pukki ko e nder suudam he babiraɗo wimo koyɗol ngol so tabiti tato ma leloyi nder suudu ma he te ɓen tato ɓuuri wirnede fof moƴƴude ɗum waɗi annabi sallallahu alaihi wasallam annabaɓe Allah kala ɗo ruhu jomum yeehi ko ɗon Allah yamiri yo lelo ɗum waɗi koye suudu Aicha o ubba Aboubacry ne yalti aduna o waɗa ɗon kono ɗum foof Aicha ne woni sara kabri ɗo yani on wone nder suudu he omo continue wonde hen Seydina Oumar noon nde yuwa ari andi koko mayata neli Abdoullah ibn Oumar wimo ya mbiya Aicha Oumar ene sakkitino yidde lelade sara sehilaɓe muɗum ɓe o ari o haalnimo Aicha jaabimo jaabowol ɗeɓgol wade no gantuni kono Oumar forsani Oumar wi Abdoullah ibn Oumar somi maayi ndondo ɗe kam nawon kam ha to makko mbiyonmo Oumar de ene sakkitino waɗede to sehilaɓe muɗum ɓe so tawi udditima mofton kam toon so tawi o udditani goppon nden noon ɓe mbaɗi noon Seydina Aicha yalti nder suudu to yamiri yo Seydina Oumar ubbe toon ɗum waɗi yahoɓe Makka ɓe mo on jii sahabaɓe nelaɗo leldi e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Oumar e Aboubacry Siddiq radiyallahu ta'ala ko nden Aicha to yalti suudu ndu nde wonde Oumar wona jinnaɗo makko wona bani ko gorko ko zu muharram makko o sali hankandi hedditade e nder suudu ndu ɗum addani Seydatna Aicha yaltude Ousmane lomtima ɓe gurdi cagge so l'islam so mbaɗi ko kanko saggitta ha Seydina Ousmane wara nde Seydina Ousmane wara o dañi hen mette mawɗe nde won noon ko bani ko gorko mette mawɗe e nder ɗen mette mbaɗa andi ko toon battinoto ɗen on qissa dabɓiɗon ɗen e makko on wiyete qissatul jamal qissa ngeloba ko ɗon dabɓitinto ɗen nde Seydina Ousmane yuwa wara woodi julɓe e sahabaɓe ɓe yantuɓe makko mbi wonde iddi e Seydina Ousmane warɓe ɗum ɓe ma toppite joni joni keɓe lepte mbare ñaawe hawri Seydina Ali kañum woni e nder khilafa ɓe ngari ɓe kalan ɗum Ali wi fitino o no fotiri ni e jibru ndu no fotiri ni e jilluɓe hen ɓe no poti ni alay saago hunde nde ɗaccen ha deeƴa so deeƴi mbaɗen enquête mbaɗen situé responsabilité ji gandaɗo ne jilli hen foof fuɗɗo waɗede ñawore nden Ali immima fayi banggue Basra kamɓe ɓeɗo ɓe tafi koyngal konu ɓe mbi ko alay saago mabɓe kaɓoya e nder warɓe Seydina Ousmane ɓe konuji ɗiɗɗi noon ɗeɓi hawrude Seydina Aliyu famminiɓe ɓe paami omo wondi on saaha kanko Seydatna Aicha e Talhata e Zoubair fof koye makko jaadi ɓe kaldi ɓe pamodiri wonde haare ala ɓe paami joni position Seydina Ali yo ɓaɗo kañum woni amirul muminin yo Aichatu e sete mum yo koot kono ɓawde hiiri yoɓe mbal ha weeta ɗo jiiɗa noon moƴƴuɓe ne goodi foof bonɓe ne goni hen won yimɓe wonɓe e nder hen jiiɗa jaam o dañe ɓe ɗacci ha yimɓe leeli ɓe mbaɗi malde ɓe jeehi ɓe mbari yimɓe e nder sete Aichatu o kono kadi ɓe jeehi mbari yimɓe e nder Seydina Ali ibn Abi Talib o ɓeeto cikki ko Seydina Ali o jamfi ɓeega cikki ko sete Seydatna Aicha o jamfi konuji ɗi memodiri e nder jammago ko ujunnaji yimɓe mbara hen ha ngeloba ba o waɗɗino ba kanko Seydina Aicha ngeloba ba wara hen illal ngal duppa o ɗeɓi dañde gañande saabu laañal sarfi jungo makko kanko Seydatna Aicha o felliti noon hankandi nden Seydina Ali waɗi mo protégé yamiri yo nawte Madina Munawwar ene waddimo e bani gorko ne wiye Mouhammad ibn Abi Bakri oɗo kamɓe jiiɗi baba goto ko ɓi Asma bintu Amis o Mouhammad ibn Abi Bakri ko e tumanoɓe e jeeyede e warde Seydina Ousmane jeeya ɗum waɗi kanko Seydina Aicha ene jeeya e dokke makko ko jabanno duwaw kala ko duwi Allah jaɓat nde o tini Mouhammad ibn Abi Bakri ene tuuma e nder hen o wimo ahraqaka Allahu yo Allah sume o wi noon Mouhammad ibn Abi Bakri Mouhammad ibn Abi Bakri wimo quuli binari dunya ya ukhta
wi yo Allah sumiram jeygol aduna faw hen ɗum par ce que mbaɗa andi ko duyɗa ko jaabama gasi ma Allah sumam kono wi yo Allah sumam taw ko jeygue aduna Mouhammad ibn Abi Bakri oɗo nde o mayata ko taw konuji Yazid ibn Muawiya ene diddamo o ari o tawi debbo goto hoore nde welani no feewi debbo o kangaɗo o wi ɗum won riddoɓe mi soɓe gari mbiya a yiyanimi o naati e nder suudu huuɗo wajiɓe ɓe gari debbo o wi o monɗo e nder suudu he ɓe duppi suudu ndu ɗum waɗi duwaw seydatna Aicha jaaba e makko kanko Mouhammad ibn Abi Bakri waqatul jamal ko ni woniri ha seydatna Aicha Ali ibn Abi Talib yamiri Al-Hasan Al-Huseyni e Mouhammad ibn Abi Bakr waddi ɓe seete yo nawtum Madina Munawwara nde o ari Madina nde noon hankandi o ɗufni ko dewal makko Allah e alhaaliji makko o toppiti ha o hawri e ladial Abi Hurayrata juulimo ñande talata 17 Shawwal o hawre e ladial kanko seydatna Aicha fergone yaare duuɓi 57 nden o hawre e ladial Abi Hurayrata juulimo o ubboya genale gonɗe Baqiya wonande yahoɓe Makkatal Mukarram ma on jiiru ɗum noon ko oɗo e dow raɓɓiɗinade woni seydatna Aicha en gaynata haalde fofof ken waɗɓe résumé nde won noon ko gurdam juɗɗam oɗon jarlo oɗon jaafo so won ko manki hen koto banggue amen ga kono min jinno ko moƴƴinande on ñalawma o dande ne manki no feewi sababude mabɓoji ɗi e poussiére uji dakaji ɗi kono ɗaccon hakke no feewi min jewnino on no feewi rawande Allah newnani yomin tawe taw min ngala e leydi he kono aadi hakkude amen e moɗon kala nde yonti so tawi min guuri amen e dow leydi he hayso wona minen mbaɗata yewtere men min gar tawtorede saabu huurde aadi o e teddugal moɗon e amen e guidgol moɗon e amen yo Allah yoɓon moƴƴere min beltorima hitande foof eɗen ɓeydoro hilifaɓe ɗi duuɓi rawane ko rawande ko Sharif Mouhamadoul Makki hikka en ɓeydorima ceerno Ahmad Ba ko ni hunde yarata ɓeydo eɗen duwono kamɓe hilifaɓe men ɓe ceerno Ahmad Ba en saabu ɗo Allah darniɓe hande ɗo wona nokku foof ɓe jettoto kala ɗo ɓe jiiya eɓe jiiɗi ɗon kala ɗo ɓe jiiya ko ɓeydare wonande nokku o kamɓe noon wona quantité ɓe darata ko qualité eɓe gandi wona keewal addiɓe ɗo wona dañal addiɓe ɗo ko fodde darde moɗon onon fedde Youma Aicha e fodde jotodiral moɗon e mabɓe e fodde wasde on raɓɓiɗinade to mabɓe to kankone ala ko wawi waɗande on wela on ko ɓuuri ardemo ɗo o renda e meɗen jonde nde en beltima no fewi en ñaguimomo duwaw jarloɗon jaafoɗon wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah hokku en wattude ni mo wuuri taw eɗen kiisi eɗen ɓeydi en ustaki e banggueji fofof siraji ɗiɗo jewtirte ko ha ƴetten hen exemple mbawen ñemtinde ɓeɗo rewɓe moƴƴuɓe nde won noon ko ɗum woni ko nafata hen e nder jewte he foof jewteɗe ɗe nafat tan ko ganden ko ni moƴƴuɓe mbano etoɗen haysen mbawa wondeɓe en mbawa wontudeɓe etoɗen noɓe mbano ni gabbuɗen e ɗum wadde so tawi en tonggui ko yewta ɗo ko ganden neɗɗo so wondi e joom galle mum no foti wonirde kono kadi joom galle o kañumne so tumamuya ari e joom suudu mum holno foti comportade wona dugde wona yennude wona ƴettade wona fiide yarata ko hakkille yewtida mum e haqqille anda kadi ko waɗa ko neɗɗo o waɗi ko wona an o waɗi ko hoore makko waɗi ɗum waɗi nelaɗo wimo yo tuban Allah so tawi ko gonga nelaɗo wimo yo tuban Allah c'est très important kono kadi waɗi concerté e yimɓe ɓadiɓe ɗum ha mum fof hokki ɗum haqqille nde fuɗɗi andude no yarata ɗum gandiren noon gandiren kadi tumamuya bonnata neɗɗagal neɗɗo tumamuya ko dimo curiɗo tumete neɗɗo kala nde tuuma gande ko moƴƴo komo moƴƴani o on haala mum haaltake suyama waɗi hay goto watta ɗum ka kala ne jiiɗa yimɓe ne jooɗi ne mbaɗa kane kala e neɗɗo sababu woni ko moƴƴo nden noon tuumamuya woni ngaalu dimo tuumedema nde woto bonnu aduna ma woto wat ɗum yiyanu mbaɗa ɗum e ɓerde ma bonno gurdam ma sa tuumama ne aɗa andi ko mbaɗɗa e ka waɗani Allah ɓuuri andude tinno e hoore ma jokka hajuji ma haydara ala ko bonnata jarɗon jaafoɗon yo Allah renen suura en ye battunimo wuuri wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh